أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, nde yewtere nde mi woni e waɗde ɗo ko fii menen sukaaɓe ɓen, menen fayɓe ɓen. Fii en anndu ko wiyetee kon coddurier, ko wiyetee kon destin est inévitable. Coddurier on pellet o woopataama. Ko Allah hoddiri kon ko pellet a heɓay ma heɓete. Hikki ɗon kadi mo bee meɗen ko windanaa kon pellet si a maayay, si timmi, la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. En adday ɗo qissa, wona hadis, wona aya Qur'an. Haray ko mi faalete yen faamu e nder qissa on, e wi'en nder taalol ngol, e nder tindol ngol, ko yen anndu wondema pellet coddurier on. Ko Allah windanno ma ko ñande heɓuɗa balɗe 120 ka nder renga yumma ma, 120 jours, ko Allah winduno ɗon ko ɗum ɗo wataama woopude. Haray en alaa juutinde yewtere nden. Haray ko anndirten taho fii qissa on taho ko qissa, kono ko yen ƴettu e makko, haray ko wiyetee kon fii coddurier. Go'o, wo ñande go'o, wo malakul mawti on arno fii warugol paykun suka. Ɓay o hewti, o naati, o konki haa o gayni. Paykun kun inni ko an hombo? O inni wo ko min malakul mawti. Wo ko honɗum addu ma? Wo miɗo ari fii warugol ma, fii honɗo liste mo mi jogii on fewndo ɗo, ko an woni dow. Onsay paykun kun inni, sagata on inni, wo min non fewndo mi wona pregoy taho. Fewndo miɗo faala fijugol, fewndo ko mi paykun, mi préparaari avenir an on, mi jombaari, mi jiidaaki, mi gaynaari honno janngude, mi gaynaari mi fuɗɗaaki hay gollugol, mi waɗaari stage ji an ɗin, hay huunde mi préparaaki fewndo. Fewndo wona mi prêt fii maygol. Wo malakul mawti on inni mo, pellet le fewndo ko an innde ma nde woni ka liste dow, haray ko bee maaya. Paykun kun ndaari tawi malakul mawti si arani goɗɗo, haray ko bee o maaya. Jooni non paykun kun inni yo waɗu ƴoyre hannde kadi, yo waɗu gentillesse. O inni jooni anndi ko mi faala, malakul mawti on inni o, mi faala ya jooɗo, mi préparana ma ɗo taw, goɗɗum ko ñaametee taw. Malakul mawti on inni awa. Onsay oya jooɗi haa o gayni, o moƴƴinanoyi mo kafe, o waɗani mo croissant, o waɗi bireedi, o waɗi piihoy tun. Wo non o waɗi ka nder ñaametee ton ko ɗanninta. Ɓay o waɗi ko ɗanninta ton, malakul mawti wo o ñaami haa o gayni tun, o waali, o ɗaani. Ka o ɗaani ɗon, paykun kun non sagata on, o ƴetti liste mo malakul mawti joginoo on, o ndaari o tawi ko innde makko nden woni dow, o itti nde dow hannde kadi, o wattiri nde ley tiri hannde kadi sakkitiinde nden. Malakul mawti on ɓay o finoyi, finugol makko tun o inni, "Masha Allah." O inni o, "E, mi weltanike ma moƴƴa, an ko wonɗa gentil, hiɗa woni gentil moƴƴa non, hiɗa moƴƴi, mi ari ɗo haa nde mi yahaari ka goɗɗo, o préparani lan ñaametee. Jooni non an a préparani lan ñaametee ɗo, min kay miɗo faalaa moƴƴaade e maaɗa." Paykun inni ko honno moƴƴorta yan? O inni jooni ɓay hari ko an fuɗɗorteno, jooni mi accay fuɗɗorgol ngol dow, mi fuɗɗora non ley. Tun paykun kun maƴi hannde kadi. Jooni non o ittiino innde makko nden dow, o watti nde ley. Malakul mawti on ka inni jooni, ɓay hari ko dow mi fuɗɗorayno, a woni gentil, a moƴƴike an, wo jooni min kadi mi fuɗɗorayno ley. Tawi non ko hombo kadi woni ley? Ko innde paykun kun woni ley hannde kadi, tawi bee malakul mawti on hannde kadi wara mo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, piihoy buy hara hino ga na yo en ƴettir ɗum ɗon, gogo taw hiɗen anndi malayka ɓe ñaamata. Ɗum non ko feere, hiɗen anndi ɗum. Ɗiɗaɓun ɗum kadi hiɗen anndi malayka si ari, ko Allah wini ko, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun." Si leere on hewti ɗum haray hannde kadi, "La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Ɓe diisinodaako goɗɗo. Ɓe aranta goɗɗo kadi innugol jooni ko ɓe préparane ko. Ko faameten e nder muraadu ndun, enen sukaaɓe ɓen, ko en anndu si lajal ngal ari no gerɗa, wono gerɗa, a mara sortogol, haray ko bee maaya. Ko a paykun, ko a mawɗo, ko a duhiiɗo, ko a suddiiɗo, a prépari avenir ma, a préparari avenir ma, no fewndorɗa o haray ko bee maaya. Ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗum kadi haray ko en anndu, malakul mawti o si goɗɗo ari, o goɗɗo yiyata mo sakko en no préparande mo ñaametee ma goɗɗum ngo. Ɗin non fof ko wal iyaz billah, malaykaaɓe la ya'kuluna wala yashrabun. Ɓe ñaamata, ɓe yarata, ɓe ɗaanata ko ɓe resata, ɓe yeddata Allah. Ɓen non ko en faamu ɗum ɗon. Haray na en ƴettu e nder qissa on négatif ji, ko en ƴettu positif on, ko en andu pellet si lajal magal ngal timmi, teppere wotere si a tippineya nde wata tippitude ndeya, haray ɓe ƴetti wonki hum maako. Ɗiɗa ɓum ɗum enen sukaɓe kadi haray ko en andu wondema pellet haray na innugol ko mi suka, ma ɗum mi gaynari jangude, ma ɗum miɗo gollude, ma mi préparari avenir an on, wona ɗum ɗo woni ko ruttayma. Si tawi timmi tun haray ko be yaha. Haray nawnuɗo hino maaya acca selluɗo. Marɗo hino maaya acca mo mara. Karamokojo hino maaya acca mo janga. Lanɗo hino maaya acca laamaɗo. Mawɗo hino maaya acca paykun, wano paykun kadi maayirta acca mawɗo, wano woni ka laamaɗo kadi maayirta acca lanɗo, wano mo mara kadi maayirta acca ɗon marɗon kadi, wano mo janga kadi maayirta acca ɗon kadi haray janguɗon, wano nene maayirta acca ɓiɗɗo, ma ɓiɗɗo maaya acca nene. Ko wawi sendindirgol hakkunde nene e ɓiɗɗo wo, ko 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 wiyete mayde. Ko wawi sendindirgol hakkunde yiɗindirɓe wo, ko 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 wiyete mayda. Ko lancata ko muɓinowo, ko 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 wiyete mayde. Ko lancata galle, tawata fo hino woduno, ko ko wiyete mayde. Mi toriki Allah noon nde mayde nde hinde arane en, yo Allah taw hara ko en yaafaɓe. Haray sukaɓe wakkiloɗen, wata en innu paykun ko be kun fija, wakkiloɗen, wata en innu ko ƴiƴan keccan haray ko beɗan diwa, ande pellet, kaka azanda ma on ɓuri e hewde ɗon, jogiɗa programme ji ma ɗin, mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗay ɗum ɗo. Kaka ɗuɗɗinɗa mi waɗay ɗon, ko ɗon malakul mawti arata inna an kadi haray lajal ma ngal hewti, ko be min kadi mi warama. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on non, nde mayde nde nde hino arane, yo Allah taw hara ko e yaafaɓe. Mi toriki subhanahu wa ta'ala enen sukaɓe ɓen, yo Allah on okku e gurdan juutuɗam waɗaɗam barki. Yaawi neɓi mayde meɗen nden, nde ɗe ƴettite, yo Allah taw hara ko e yaafaɓe. Mawɓe men hikki ɓe yeefo ɗo, yo Allah on yaafoɓe. Enen sukaɓe kadi, yo Allah okku e gurdan juutuɗam waɗaɗam barki, wonduɗam nafa e barki, ya rabbal alamin. Haray ko qissa ɗo mi falno andintinde en, haray ko waɗɗa ƴoyre o, ko waɗɗa ƴoyre, ko wawɗa janfade ko yimɓe ɓen, kono a wata janfade hoorema, a wata kadi janfade Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan ko fali nafsi, andu tun si a golli ko moƴƴi, andu ko hoorema gollanɗa. Hina goɗɗo go gollanɗa ko hoorema. Wa man asa'a fa alayha, sa golli kadi ko boni, andu pellet hay hunde ɗum ɗon, ha konko golluɗa ko boni kon, koye hoorema kadi woni ko yantata. Wattanen hakkil moola moƴƴa moƴƴa non, enen sukaaɓe ɓen. Si a waɗi ko moƴƴi, a waɗani hoorema. Si a waɗi ko boni, andu ko hoorema kadi waɗanɗa ko hoorema waɗuɗa, yantata sina e hoorema boni moƴƴi. Yo Allah taw hara ko wonɗen e gollude kon, hara ko ko moƴƴi. Hara si muuyowo muuyi, en jango si tawi jon jango jaɓi, si ko aksu muɗum kadi, yo Allah o yaafo en si o ƴettita en. Haray mi andintina ɗo, haray jango bi iznillahi ko ñalande juma. Ñalande ɓurde mawnude nden e ñalaɗin foppo e nder yontere. Haray juma non hino mari sunnaji, ɗi tawata haray julɗo fu no hani wakkilade waɗa ɗi. No tawa e muɗum hebbingol juulugol e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama, jemma juma e ñalorma juma. No tawa e sunnaji ɗin kadi, jangugol suratul kahfi, jemma juma, ma ñalorma juma, ma janga laabiji ɗiɗi. No tawa e sunnaji ɗin ñalande juma, lootanagol juma on kadi, looto longal. No tawa kadi e sunnaji ɗin ñalande juma on kadi honɗum parfumagol, ko ɗum wa'itagol urateri parfum ha moƴƴa. No tawa kadi e sunnaji ɗin nden ñande kadi yahugol ngol law. No tawa e sunnaji ɗin nden ñande kadi si newike, on tigi o seppa hara o waɗɗaki. No tawa e sunnaji ɗin nden ñande kadi si on tigi hewti o yehi law, o wona ka saffa arano ma ka saffa yeesojo, hara o yawtari yimɓe ɓen. No tawa e sunnaji ɗin kadi nden ñande jentagol heɗito kadi hutuba on, ko imam on woni e hutubude kon, hara o wowlari, o innari fanko, o innari deƴƴu, o concentré o e ko wona e hutubede kon. No tawa e sunnaji ɗin kadi ñalande juma nden kadi, haray sa'i hun gotum, sa'i goto hino e nder ñalande juma, kala hawrondirɗo e kunɗon, mo torade Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jaabinanaymo ko o tori kon. Haray ko ɓuri jiccude e konnguli karama ko ɓen fappo, haray ko si alansara on salminama, ado nange ngen mutoygol. Ɗuɗo ko yoga e sunnaji, ko hanuɗen waɗugol e ñalande juma. Mi torike subhanahu wa ta'ala yo Allah on tawnu en juma on. So o tawnari en juma on kadi, yo o tawnoyi en ka aljanna makko ɓurɗo towde wiyeteɗo Firdausil Ala, wondude e yaafede. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah ittan kala julɗo anuɗo ande makko. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on yaafo kala julɗo fatiɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on ɓerda ɓeydan kala jogiiɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on okkor kala mo jogaaki. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala kala marɗo kaydi yo Allah on nafir mo ndi, waɗa ndi barki e muɗum, waɗa ndi rewirde Allah. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala kala mo jogaaki kaydi yo Allah okkor mo kaydi wondude nafa e barki. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala siɓɓe meɗen ɓen fow wonɓe e hoore ɓe laabi yo Allah reenu ɓe, ayna ɓe, hiwa ɓe, danda ɓe, lumbina ɓe hoore jam moƴƴere, hewtinoya ɓe kadi wona yahude toon kadi, o firtana ɓe arsikeji ɗin o lumba kataji ɗin. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala ɓe karamokoɓe meɗen wonɓe e yonnanade e ndayginana en, fii en daɗu lette makko ɗen, heɓen aljanna makko on, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi, pooɗa balɗe maɓɓe ɗen, moƴƴina battaneji maɓɓe ɗin, laɓɓinana ɓe anniyeji maɓɓe ɗin, marna ɓe gollal ngal ka mandarkeji maɓɓe moƴƴi ñande surroɓe arti. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala leydi meɗen ndi Lagine wondude e denndangal leyɗe julɓe ɓen fow, yo Allah okkor en lamɓe fewuɓe, nunɗuɓe, huloɓe Allah, yiɗuɓe leydi ndin, yiɗi ɓiɓɓe leydi ndin kadi ya rabbal alamin. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri fewndi, nunɗundi, huloori Allah, yiɗuɓe ardiɓe ɓen, teddinayɓe ardiɓe ya rabbal alamin. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala e o jemma juma ɗo, yo Allah wurnu en fodde ngurdan hino moƴƴani en. Min torike Allah subhanahu wa ta'ala ñande tawata ko laakara woni ko moƴƴani en, yo Allah on ƴettitu wonkiji meɗen ɗin nden ñande. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, ɓe mawɓe men hikkiɓe yeeso, wuuruɓe e faatiɓe, jibinɓe en e nder l'islam e laawol l'islam, faatiɓe ɓen fop yo Allah waɗan ɓe laakara fawtorde. Yeru luttuɓe ɓen hakkundeji meɗen yo Allah ɓoynude en e maɓɓe haa wawa so tawi luttay. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, heferɓe jibinaari en, wata Allah yaltin e keeci meɗen heferɓe yeddayɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah fewnan en zurriyaji meɗen e hoore laawol l'islam. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala kala jogiiɗo ande e sohla e ɓittende, ka ɓeynguure muɗum, ka sonnaajo ma, ka moodibbo ma, ɓiɓɓe ɓen. Sabu teddugol o jemma juma ɗo, yo Allah on ittan mo, yo Allah on ittan mo, yo Allah on ittan mo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, ala yaafotoɗo bakkaɗo, sina o wiyeteɗo Allah, o yoni kadi yaafotoɗo bakkaɗo. Yo Allah yaafo en bakkatuji meɗen ɗin, ɗi njanɗi, ɗi fanɗi, ɗi suuɗi, ɗi feeñi. Ko annduɗen fii mum e ko en annda fii mum, innahu waliyyu zalika wal qadiru alayhi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allahu on dandu en laakara boniroyde en. Amin, amin, amin.